ni yin musate mo kan ji ustu no te to mi ade ko ne da yi ha ça va mbaɗa tambe mawɗum ni jam tan ni mawɗum jam tan ene wela machallah galle men dahato fay marché ɗon bawa yene tan ima sar ya hawtane labɗo reedu min kawɗon e jolfo goto kimi gimmimi ɗon garmi to mi ganawa koye liggey woni mi wawa yaade kadi mi acci liggey o taw gasani fo mi walla ha liggey o so o mi hebla kadi mi yami sotoro ana sotoro timbiri ɓoyew quoi oui neɗɗo ɗo ko seyno ko seyno ndeket adimam yo haalno holko hanma yaade Dakar a jaɓani haalde ande mi yiiɗi ko hanma yaade Dakar ande ko sibabu no tan ma ida yaada